yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni bamako lamorde Mali kon waktu yoni to kor malum e nder Kaolack hakkunde leydi Sénégal. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alarba balɗe 14 lewru joyo ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi to leydi biyetendi Mali dendagal pelle politique leydi ndi fusama ko hanki hooreɓe leydi ndi ƴettigal pellital jinganoɓe laamu faddewu ngu no weltori nde yamirore e on saaha lundiɓe ɓe kolli mette mumen ɓe kolliti ɗum ko démocratie jaruɗo caggal holko saabi ɗe pelle politique fusa ko woni yiyande yimɓe politique e ngal ɗo pellital koye ley kabaruji ɗi wonata. to guine loriɓe wargoji nogas e jetti septembre puɗɗima heɓtude hakkeji mumen hanki talata loriɓe 11 tawa hewɓe mabɓe ko rewɓe dolaɓe keeɓi jobnari mabɓe fode 119 milliard kalis franc guine no kaani feccidirede e dow loriɓe 334 horejo Amérique wiyete ko Donald Trump no en omo e jillu to Arabie Saoudia o holli hanki ittude jukkoje fewde e Syrie pelital ngal gorma Syrie weltori hande alarba Donald Trump no hani yidude e horejo Syrie Ahmed al-Shara tedduɓe bisimilla mon on calminama on jettama on jurama bisimilla mon e ley kabaruji ɗiɗo mawɗon heɗade amen kala to leydi Mali puɗɗortoɗen ardiɓe laamu fadde ngu fusi hanki dendagal pelle politique e nder leydi ndi e dendagal pelle dillode e ko fewti e muɗum ko décret mo horejo leydi ndi Assimi Goïta ƴetti ko e dow télévision nde yamirore hollita kuulal ngal lundiɓe ɓe faduno gila jonte kewɗe ngal pellital ɓe kono koɓe no tawa e pellite cakkitiɗe ɗe laamiɓe Mali ƴetti gila nde ɓe gari e laamu ngu Abdoulaye Diallo ɗe pelle fof fusama kala ko ɗe woni e nder leydi ndi e fawade décret mo jagoɗo toppitiɗo pewnitgol dawro leydi ndi hono Mamani Nassiré holliti ka télévision leydi ndi pellital fusde landaji ɗi ƴetta ko caggal nde ɗi yuɓɓini seppo rendingo temeɗɗe yimɓe ñande tati ndu lewru to Bamako ngam hollude mettu ɓernde maɓɓe ko fewti e ngal kuulal ko ɓoyani ko kawtal pelle kesal fodde temedere landaji darna to Mali ngam lamdade jofgol laamu jangal ngu konukoɓe ardi ko adi ñande capanɗe tati go lewru 14 hitande ujunaji ɗi e nogay e joyi e noddude kadi yuɓɓinde woteji ngam jonnidde laamu ngu siwil en no yawiri ko adi seppo wongo ngoɓe nodduno ñande jeenayi ndu lewru konukoɓe ka hoore laamu holliti e yontere ɓennude nde wonde ɓe dartini golle pelle daruyankoje ɗe foof e nder leydi ndi haade ɓe jogori wadde hen humpito e siftinde ko hanki ardiɓe laamu faddiwu ngu momti sardiji landaji ɗi suudu sardiyankoru ndu ardiɓe laamu faddiwu ngu darni wotinde eɓɓande momtugol ɗi sardiji e altene hande e oɗo saaha ko hedde temeɗɗe tati landaji politique bindita e nder leydi Mali yaadiɓe e jinganoɓe laamu fadde ngu no beltoringal pellital ƴettangal ɗum ko ngol fusugol ɗe pelle politique e dilloɗe muɗum eɓe cikki nde yamirore wona fusude pelle politique ɗe kono ko laawol kesol moƴƴol wona e ƴeewede toon to leydi Mali Mohamed Traoré lollirɗo Bill ko goto e jinganoɓe ngu laamu fadde Mali kanko mo jorti Mali naɓe ɓe faalaka hande kadi ɓe dawriyankoɓe keɗoɗen mo. Il faut les reconnaître aujourd'hui, les partis politiques au Mali sont désavoués. ko majaɓen hande ɗe pelle politique Mali wona heɗade wona yiɗade e kadi ko bugitaɗe ko majaɓen joni hoolare ala hande kadi hakkude dawroyankeɓe ɓen e ɓiɓɓe leydi ndi minen meɗen tanƴini hiɗen hani jokkugol laawol kesol ɗum noon gasi wosi tawi noneji ɗin waylama ma kala ko fati e dawro laɓɓinama laɓɓingol noon fi politique Mali ko ma rewe e sariyaji politique kesi laɓɓingo dawro no fuɗɗi e sincugo pelle politique kese ko ɗum ɗon wawata wallitade no piiji kesi yowitiɗi e politique no artira minen ɓe yewtayɓe fi politique minen ɓe dawroyankeɓe miɗo tanƴini ko mamen jaɓa ɗum ko ɗum woni gonga wona fusugo ɗe pelle politique wona kono ko fuɗɗitagol laawol kesol fino ɓiɓɓe Mali ɓen heɓira ko faala kon e minen meɗen jaɓi gol laawol ngol ngu laamu fokkintini. Sur une nouvelle base. o kala ɗo joni ko Mohamed Traoré lollirɗo Bill ko goto e jinganoɓe ngu laamu faddewu toon to leydi Mali